Ɗa mari argumentji fenandeji ɗi alaa ka yikki. Bama maƴana fii on, kadi ko mo yeetima ko mo jinna. Aa ko mo bon. Awa haray ko suudu ma ndu wondi e piiji. Si a ƴetti noon talki e nasi a naadi ka nder suudu awa a feeti. Kadi min na sama karan mi woni min ɗa andirlan ɗin piiji. A ƴetti talki e nasi a naadi e suudu nga gorko on feeti. Hey ka woɓɓe si a geriiɓe ɓe hay ɓe ɗaanotaako. Jooni noon ɓay ɗa anndi, ɗa anndi miɗo anndi. Ɗa halkori wa Nigérien jo. So ɓe men sa mi iwi ko am mi ari haa ko ma ko fiya walla na ya jalan. Awa déménage. Itta ɗon gorko. Min do so ari kan o waalto ɗaano haa o immano hoore makko. Mi nanaali mo maƴƴa, mi nanaali mo hiika. Ko an goo mi nani. Neeɓaali ko kono si mi naati mi waalike. Awa yaltinoy naseele ɗe naatɗa nder to. Min ay haaju min mi yaata karama ko min mi ala e ɗin piiji. Wallahi billahi. Mi ala e ɗin piiji. Min mi annda ko honno se o ara o feeti. Est-ce que on yewti ɗo ne? Feeti min mo yaay kam feetere fusinanga mo, emo woni biye, mo gollude mo wadde ko faala. An inna mo ɗumani mo feeti ma goɗɗum go. An anndi on to feetere nde woni soit hara koko ɗumanniɗa kon anndi ko ɗum. Min mi geraama de. Min si mi gerino mo yaara. Min ngal ya yiɗa hakkunde amen. Non, min la boni ha kono mi watta ɗin piiji ɗo. Langa non la boni, min watta ɗin piiji ɗo. Kono Linda, min mi yanta ko Linda, si o naati o waalike mo regili. A wi o yehi kama o regila. Mo immaade jemma o hiika. Ma goɗɗo watta yila, ma déménage, no gasa hara koye suudu jinna de o hoɗuɗa. Ɗum ɗon fof kadi. Na hannde mi hoɗi ɗo. Na hannde mi ari ɗo. Na suudu jinna fus, fus jinna ala ɗo. On gasa hara rival ma goɗɗo go kike hakkunde mo watta yila. Nani immo darɗa, wakkilanɗa hoore ma. Ɓayɗa anndi, anndi le nini ko non sutiɗa kawr liɗɗo ka. An kadi ko non sutiɗa. Min go ka mi Min non mi ala problème go. Min non ko mi anndi go rival, min mi anndiraama goɗɗo go ɓurma an. Ah, ah, aw. Ko mi anndi. Gasa hara ka woni yaade karma ko waɗa piiji. Mais non, sa yi mi Ella ala, min non si tawi ko mi woni yaade. Tawi ko mi woni yaade, ara no wurɓinani ma de. Allah non aranami, nani. Allah aranami. Yaw tun dartoya, miijito e moƴƴa boneeji ɗin, anndi goɗɗi go dosi ɗi fuɗɗike relève, kono no wulɓini moƴƴa. Yaafuto non de, min ko hunde ko an ko jeyaaka, ko problème an wonno. Rival ma non kadi wata o jonnude conseil. Ma série. Nani? Oyo, copain ma yiroto ka suudu ne. Linda, hey, happy jonde solution. Non, min faamondiray. Tawi ko anndi an, a jalanta, na fappa o abbola. A jalantake, a faamondi, accu ɗon mi Ah. Jentolan, jentolan. Jentolan, na malaika jippoto waajo ma. Goɗɗo si wowlaniima, ɓiɗɗo julɗo si noddiima, wiima ko ɗum ɗo o faalaa, ko ɗum ɗo moƴƴan ma. Jaɓa ɗum, faamondiron. O ko sonnaajo ma ni. Ko an teŋi o, ko an jombi o, mawɓe makko ɓen fop jooɗike, mawɓe ma ɓen fof jooɗike, on humii dewgal. Moodi yo moodi, ko honɗum faalɗaa? Ko honɗum faalaɗaa? Ko honɗum yiɗuɗaa? Ɗum mi miiɗo quoi. Ah, bappa, sago am. Min alaa ko mi yewta ɗo. Soy kaw min mi yehi mi déplace ki mi noddi on. C'est parce que min mi ronku. An non na ɗuuɗi bruit, mi ari. Honɗum faalɗaa? Min, oɗon anndi situation am. Na moodi na ɗum O annda situation ma, min mi annda. Ko anndi kon, ko honɗum faalɗaa? Ko mi wonde e mum kon, ko min tun anndi honɗum. Honɗum wonduɗaa e mum? Honɗum? Ɗum e mum ba. Miɗa anndi bappa, acce mi resti miijo. Moodi yo moodi. Si min yo won ton taw na gañanendi. Wi'i, ko honɗum faalɗaa? Ko mi wi'i yo won ton taw, an min ndaara. Na ko wi'uɗaa kon, ko faalɗaa kon mi humpa. Yo won ton taw. Il faut haala ma ka yewtaaki few. Jaaraama. Ɗum ɗo yewtere ma nde. Nde yewtere ma ɗum min jaɓaali. E hinuma ka wonɗaa ɗo. Mi yewta ma konngol gootol. Jaɓaangol ɗon ma ronkaangol jaɓude. Min on, a naɓataa lan ka mi hersata, mi tawraaka, mi tawtetaake, o tawraaka, o tawetaake. O ko sonnaajo ma ni, o wonday ɗo. Wondon ɗo, no dagani ma jombo ɗimmo, no dagani ma jombo tammo, no dagani ma jombugol haa nayo. Kono o ko ma won ɗon ka. O wi'a mo waɗam. Min, o wi'a mo waɗam. Ay ɗo an kadi ɗo, ko neeɓuɗa artude ɗo, a wi'ata goɗɗo nattata ɗo. Ɗum menen naamuji. O wona ɗum few ka. Mi wolana O woni ɗum. Ala jaɓde faamondireede. En faamondiray e hoore kumpi um ɗon. O iwata ɗo, ko ɗo o wonata, ko ɗo o maayata, ko ɗo o, so maayi ɗo, sina sabu kaka salon ma ɗo o suurete. E suudu ndun no yaaji. Samburji jeɗɗi no ɗo. Ɓeyngu kala so a naati ɗo nayo, oya no oya sambur, oya no oya sambur. An a waɗay taaro fillo e samburji ɗin wona ɗon. Faamondiri? Faamondiri. Lan may, lan may. Ko sa wiino ɗum ɗo marsata. Awa, nodda on téléphone hannde kala. Yo nodde. Si o noddiima tun wowlana. Hakkunde en alda e wonda en e makko si o wonata ɗum ɗon. Jooɗo takko moodi ma on ɓatto. Ɓatto mo, ɓatto mo moodi, ɓatto mo. Ɓatto moodi ma on. Ɓatto mo, ɓatto mo. O moodi o, o waye. Ah, ɓatto mo. Ɓatiga. Waɗanan ni, yandi fiya. Ko sonnaajo ma ni, waɗi ni. Ah, moodi. Ko foti ɓuri ɗum ɗo, jogii moodi ma on. Voilà. Ah, ndaari ɗum ɗo. Ah, très bien. A jooɗorno ɗo wa feggiiɓe catal e Ibuliisa, hey, lam, moodi ñaame amo ɗon. Sinaano sabu a jombay ɗin mo tun mi jomba min kadi. Ko mi wi'uma ko. Hawreeji mon ɗin mi yiɗaa, mi faalaaka fes. An e makko fotte faamondiron. So on fotti on faamondiri ɓikkoy mon koy, so on heɓi ko yara koy wi pigida. Kono so wikkondiri ɓikkun kun heɓu ɗo wo ko bandin kun wontata. Nani? Yiɗindire. Ñaame lamol. Awa nani? Ay, aray ɗon tassi moto jonno appilan leyga. Awa, jooni bappa waɗa retrait kam. O waya mi gollirta Orange Money. Min ko a jonnan ɗum. Awa, bappa. Kalsina appulan nani? Iyo maɗa. Iyo maɗa. Woni jaɓe ɗo. Jaɓe ɗum. Ko 25 000 mi yoɓi. Ene wolanan ɗan tin lan jodi mi hanjira ko tin kon fala. Ko ɗo ɗum kayde ñaam ko abban jan ɗo fita. Fii goreejo men on saare. Anndi ko feƴƴani ni fii makko. Awa saare sonja mo naɓi on toon fof ko bama. O yiltitike kadi. Min ko min innuno no yiɗi mbuuɗi. Kono min mi conseillata mo yo yiltito e ngal dewgal ɗo, wallahi. Ɓay surtout man noon ɗa anndi bama. Bama jokkira e rewɓe ko yaasi no faalira. Ko ɗum naɓata mo e ngal dewgal ɗon hannde en tin kadi. O ɓuttina to. Hi? Ko ɗum e min mi algami fenande ɗon, ɓay fenande waalata e juuɗe am. Accu to tiggal nden ɗo yande. Gayni. Gayni ɓay a nani. A sikkude ko keleyaagal non. Ay si wonaa keleyaade, ko min inno no yiɗi mbuuɗi hannde. Hay ko yalti fii makko no jogii mbuuɗi. Habbolam moodi. Habbolam mi yeggitaali. Ko ɗa haalde ɗo blama Sal. Peu importe ce qu'elle a fait. An kadi a wowlaano e nuɗa a buujali bam. Min mi retiri. Peu importe, mais a wowluno ka. Tu avais dit non. Donc, no woniri wo, no wona woniri wo. Anndi ko dewgal non na keleyaagal. Tu peux pas décider quand tu veux aller ou bien quand tu veux rester. A faami? Ɗum no seedi de, mi haalna ma ɗum. Peu importe, ko no watta non jooni. Si tawi moodi makko no jokkira juuɓe gauche à droite. Mais mi sikki. Ko non mo joɗɗanto. Habbola, haabi. Ne m'interromps pas, habbola, ci Yalla. Min ko mi fanke. An bama inni no faala ma fi kelagol ka. Kanko non bama fewtu mo inni no faala mo dewgal sunna e farilla ka. Peu importe, no wona, no woniri wo. Hay si ko honɗum tigi de, si no faala min ɗo, si ko min. Sidi hara bama jokka e rewɓe 100, min ka dewgal an ko ɗon mi wonta. Parce que mo anndi ari fii mo on fof, si o ari o suɓii mo kanko ka. Hi? A min si ko min woni mo weli metti dewgal e celeyaagal na gootum. Ko ɗon o jotto. Min déjà o haalanno lan. O yawno ka o arno galle ñande, tawi la yaltude ka yaasi. Mais hawrude ɗon o explique lan ka makko. Min mi conseille mo de se retourner chez son mari. Parce que ko nafata mo kon non ko janngo makko. Mi conseille no mo kadi avant que o ukkaade. A faami? O ari kadi o yii lan, o explique ni lan ka on no wayno. Kono mi watta. Moi, je suis une bonne amie. Si woni ha a ukkike, mi haalni ma a jaɓaali, mi haali proposition an. Parce que an ka wonɗa ɗo, sa décide mo, a tama change ko la vie. Si woni ha mi haalni ma a jaɓaali, je t'accompagne. Sa ari kadi a haalni lan, à chaque fois, ko non mi jokkirta. Ko moƴƴanta ma kon, ko non mi haalanta ma. Sa nanay awa. Si tawi kadi on togi nanata hare mi ala ko mi waawi. Ɗo ni, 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 o gayni jommindirde e bama. Dewgal humama ko laaɓi pos hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗi. Donc, peu importe mo woni wo, hay so o maayi. Parce que ka innuɗa ɗon goɗɗo wuy, c'est pour le pire. C'est pour le meilleur. Si luttino e min tun, tawi no nanay no haalan kan, o yettitotaako ɗo. Lan hiɗi mbuuɗi, haa lan hiɗi mbuuɗi, kono dewgal ko ɓuttu ala mi yettitotaako. An ga famondirtaake, a wisa itanama. Famondirtaake goy. Hara yo Allah wurindin en e sawaba, yo Allah yaafun si ɗiɗi tawi, yo Allah okkor en aljanna. A yewtii lan. Kono hiɗa anndi min, wonaa mi karma ko baatina. Mi anndaa ɗin sika ɗin sirkuuji ɗon. Min ko Qur'aana on direct mi gollirta. Ko mi faami kon kadi ko nder Qur'aana, hino kelɗi, no yoori key, no satti. Wallahi karamoko ko non woni. Min, so yii mi yewti ka mon ɗo, min e moodi am, ko tawde hoolaare njannde no hakkunde men. Selli ken. Miɗo hooli on moƴƴano. Haray miɗo hewti ga yo wallito lan fii moodi am. Toujours ɗo feƴƴa ko mi haalani on kon ka téléphone. Ella ala. No maapini mi moƴƴano. Ella ala. Enen ko anndi ko aduna ɗo enen julɓe ɓen, ko en yurmotir. Hay heeferɓe ɓen, si tawi hiɗa mari feere wallitagol ɓe, ittu sadaka waɗanaa ɓe. Ɗum haɗa, ɗum waɗantaama bone. Parce que ko joldi aljanna wontantama. Haray ko yiɗa ko min ndaara ko mi anndi ko nder mum. Si tawi mi heɓi lekki muɗum tun, wallahi mi wallitoto ma.